Aduna ko saha e saangaaji, jamano e jamanuuji, jamanu ma sinke, saha ma reene. Sinkata jamanu, reenata saha, ko jontaaɗo kawruɗo e oɗon jamanu. Musidɓe tedduɓe, en ngartii e dartol. Waɗiino saha gooto mawɗo nayeejo jaaɗo haa woni Wanantere. Nde tawnoo Wanantere, so tawii eɗen cifoo ɗum, ko nguuriiki daande maayo, yahaani hikka tan, yaha mo wuuri. Nde tawnoo kanko mawɗo o, ko woɗɗunoo ɓalliima, ko renndunoo serti, ko wonnoo ɗiɗi wonti tati. Ko woɗɗi ɓalli ko, ko jiiɗe makko ɗe. Ko renndi serti ko, ko ñiiƴe makko ɗe. Ko wonnoo ɗiɗi wonti tati, ko koyɗe makko ɗe. Nde tawnoo koyɗe ɗe ɗiɗi mbaawaa nawde mo, o watti tugaade sawru. Ñalawma gooto, ɓiyiiko afo o, o noddi ɗum. O wi ɗum, "Hammadam." O wi mo, "Naam, baaba." O wi, "Ar, ko mi jiɗɗo nelde ma e musiɓɓam ɗiɗo, sirlodiiɓam. Ɓe mbaddumi ñaamgolluuji keewɗi e jallungol cagataagal. Kono noon, nde njogiimi hattan nde, mboɗo yahanno. Hannde noon, mi natti jogaade hattan. Haadi ko aan Allah rokki hattan, wonanam koyɗam, ngonanaa kam jiiɗam, njaha ngam yettunoyde nelalam." O wi mo, "So a yehii wuro Maaniigo, ko ɗoon ngaddotoɗaa yettaade, ma taw ɗoon gorko gooto galo, ko musiɗɗam no feewi. Njettinanaa kam salminaango, kesɗinanaa kam cehilaagal gonngal hakkunde amen ngal. So tawii a ummiima ɗoon, njahaa ɗo nayeejo debbo o, ko musiɗɗam, sehilam no feewi, cirlodiiɗam. Kañum ne, kesɗinanaa kam musiɗɗaagu." Suka o fini, dawi dawol bammum ngam yahde hesɗinande ɗum musiɗɗaagu wonngu hakkunde mum e musiɓɓe mum. Tekku, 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 o adii yettaade ko galle galo musiɗɗo baaba makko o. No o yettii nde, o bismaama, o jooɗiima, o rokkaama ndiyam, o yari, o naamndiima. Ɓe mbii mo wonde oon de koko dawi, jippoytoo ko hedde kikiiɗe. Haadi noon nelal ko bakkal, haalaaka noon nelal jinnaaɗo, alay sago ɓiɗɗo o fada haa musiɗɗo baaba mum o ara. O woni ɗoon, o wottiima, o wulnanaama ataay, o yari, o jooɗiima, o fooftiima. Ikki mo sama tan ko yiide wonde werlaa gaari mawɗo guurɗo tellii heen, ene jogii kartaabal. Faye makko ɓe calmondiri haa to saɗi haaɗi, bismii mo. O anndini ɗum de wonde ko musiɗɗo makko gorko nayeejo o neli mo wonde yo yettin musiɗɗaagal e hesɗitinande ɗum salminaango. Tan mawɗo o moosi, wi wonde wallay mi heɓtinii ƴiiƴam. Ɗum wonaa Hammadi? O wi ko kañum kay. O wi koni ko manngu yaawi. O wi mo bisimilla, kori a wottiima a haari? Ɓe ciwoniima ataay. O wi ɗo kay hay huunde alaa ko manki. O wi mo holnde baaba ma waɗi no waɗde mawngu? O wi ko mawɗum. O wi kori de manngu ngu tampinaani mo ɗo bannge rafeeji? O wi alhamdulillah ko yettere Geno. O wi mo bamma ko musiɗɗam. Min ɓooydi kadi gila min nganndondiri ko jam tan woni hakkunde amen. Ɓe njooɗii ɗoon eɓe njeewta haa kikiiɗe kiirɗo. Hammadi wi wonde won ɗo potmi reftoyde nde tawnoo baabam wi ko yo mi are ma, mi ara kadi e nayeejo debbo o, mi hesɗitana ɗum musiɗɗaagal. On duusi mo, itti kopporeejo jonɗe totti mo, wi wonde so a yehii njettoroɗaa bamma, mbiyaa mo wonde omo suura ayiiba, ko waasde mi tan jogaade musel e ɓosel, ɗum tagi mi yahaani toon. Kono noon yo faam, ñalawma ñallata haa hiira, tawa ɓerndam duƴƴaaki e makko. Nden woni kanko Hammadi o tiindani nayeejo debbo o. O yetti o faandi nokku nayeejo debbo o, nayeejo debbo o soyni mo heɓtini ƴiiƴam. Tan ene unanno, werli unugal ngal tan, jaɓɓori mo pot ndiyam. Gite mum ngal ngalti gonɗi ngam miijooji ɗi jogde e baam makko. Wayri yiide mo, kono yii ƴiiƴam makko tigi. On yetti, bismii mo, o jooɗi. Yehi ene joginoo kosamal seeɗa, yaltinani mo, tufani mo, hokki mo o yari. Ene yeewta mo haa saanga hiraande yonti, oon joginoo ɗoon ko ɓota ngoota. Ene yiɗi hottude mo sanne, nde tawnoo ndaardata mo ko yitere nde ndaardata baam makko nde. Oon yalti, yehi ngam ɗaɓɓitoyde holko fotata waawde waɗdude e ngol ɗoon dammuwol. Liili haa tampi, dañaani, arti fii dammuwol ngol e leydi. Hutti ngol haa ngol feewi, waɗi taƴe taƴe teew ngu, ene joginoo ɗoon nebam, fawi barme e jeynge. Ɗoon no taali teew ngu haa ɓenndi, o ɓallinani ɗum Hammadi. O wi wonde hay sinno en dañaani ko yaadata heen, teew ɓenndumo kam ene ƴakkoo. Bisimilla ma. Hammadi ñaami haa reedu mum heewi, o yaltini kosam, Hammadi yarti, Hammadi wertana haa ɗaati, leli, Hammadi fini, wi wonde ko dawtoowo. Omo joginoo ɗoon sase njuurndi. O totti Hammadi, o wi wonde so a yehii, mbiyaa bamma ene suura ayiba, njettoroɗaa ɗum. Tekku, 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 Hammadi yettii bammum. Baabiraaɗo o wii mo wonde kori a tampaani e laawol? O wi alaa, mi tampaani. Wii mo wonde holno njiiruɗaa ɓe e holno tawruɗaa ɓe? Hammadi haalani mo ko tawri dañƴo o, e ko dañƴo o itti rokki ɗum ko. Hammadi holli ɗum bammum, totti ɗum. Baabiraaɗo o muusi. Hammadi haalni mo ne tawri debbo o, baasɗo o. Kono ne oon jaɓɓiri ɗum ni, e teddungal ngal oon waɗani ɗum ngal. Baabiraaɗo o muusi, tukki tan yiili hoore. O wi, "Muhammadam?" O wi mo, "Naam." O wi, "A dawi moƴƴo, kono kadi a dawi kaaraysira." O wi, "Baaba, holi heen gonɗo moƴƴo e holi heen gonɗo kaaraysira?" O wi, "Dañƴo o ko moƴƴo, kono noon baasɗo o ko kaaraysira." O wi, "Holko seerndi moƴƴere e kaaraysira?" O wi mo, "Moƴƴere e kaaraysira way kono wutte e tuuba ni." O wi, "Hammadi, so mawɗo ɓoornaaki tuuba, ɓoornii mo wutte, wonno jooɗorto o weejat." O wi mo, "Ko goonga." O wi, "Kono noon mawɗo ne waawi waasde ɓoornaade wutte, ɓoorno tuuba, ɗum weeñataa mo." O wi mo, "Wallay ko goonga." O wi mo, "Baaba, holi heen ko woni wutte e holi heen ko woni tuuba?" O wi, "Ko moƴƴere nde woni wutte o, kono kaaraysiraagal ko tuuba ba." O wi mo, "Njiɗɗaa wiide wonde ko kaaraysiraagal ari moƴƴere dow?" O wi, "Ko noon tigi woni no woori. Kono noon, neɗɗo waawaa wonde kaaraysira tawa wonaa moƴƴo. Kono neɗɗo no waawi wonde moƴƴo tawa yettaaki kaaraysiraagal." O wi, "Kaaraysiraagal ko kartuki ɗo bannge moƴƴere. Nde tawnoo, so tawii a wonaa kaaraysira, a waawaa tottirde ko njogiɗaa ko keddoɗaa ɓolo. Kadi kaaraysira jooɗotaako gooto, ñaamataa gooto, yarataa gooto, kala ko dañi ene rennda, heewde e famɗude. Mi hokku ma yeru, mbele so tawiino wonde mo ngadiɗaa yahde o woni joom kopporeeje o, so tawiino wonde ko kanko tawruɗaa oyto debbo, mbele ene jarani mo waɗde ko oyto debbo waɗi ko?" O wi mo, "Alaa." O wi, "Waɗde noon ko ɗum tagi mi wiide wonde wonaa neɗɗo fof waawi wonde kaaraysira. Nde tawnoo, sababu nde oɗo debbo ko waɗi ko, wonaa neɗɗo fof waawi waɗde ɗum. Jogaade dammuwol gootol, hirsa dammuwol ngol, jogaade kadi nguura mum, itta tottira, ɗum ko kaaraysira tan waawi waɗde ɗum tigi." O wi, "Ma mi haalane geɗel gonngel noon. Heewii ɗo neɗɗo rokki wiya ko moƴƴo, tawa meeɗaa rewde ɗo moƴƴere rewi. So yuurnitaama, ko bonannde tan feeñi e mum. Nde tawnoo won ɗo neɗɗo rokkata neɗɗo, yiɗi ko yiyeede e nder ngal ɗoon dokkal. Te dokkal fof ɓurngal moƴƴude, hay so tawii ñaamo ene rokka, ene yiɗaa heen wota nano tin. Kono won ɗo neɗɗo rokkat ma, mbiyaa ko moƴƴo, o rokkiraani ma sababu nde moƴƴere de, alaa ko njiɗɗu ma wone e makko. Kala nde njiɗɗu neɗɗo wone e neɗɗo, falla budda heɓat ngu ɗoon njiɗɗu. Kono won ɗo neɗɗo rokkata neɗɗo, rokkirta neɗɗo o tan ko yo fawto ɗum. Ɗum noon, aan keɗiiɗo ngol ɗo daarol, hay sinno a dañaani fartaŋŋe wonde kaaraysira, eto wonde moƴƴo. Sabu so a wonii bonɗo, a bonnat, te ɓooy juutde e nguurndam fof, bonnoowo bonirte." Banndiraaɓe musidɓe, ko Ngeddi Hakkille, DJ Du, ɗo e Tiitoonde TV. Njokkee waɗde abonné, mbaɗon like, ɗaccon en commentaire uji mon. Nde tawnoo aduna woni heen tan ko tindinooje. Nde tawnoo Fulɓe mbii lewlewal ɓerɗe ko yewtidde. So dundu fuɗii hakkunde ɓernde, laɓi nelantaake, jammbere nelantaake, jaasi nelantaake, ko ɗemɗe laggotoo ɗum haa laaɓa cer.